en jaggata ceerno ko juuti mbinomi tan ko yon gar o yiya on yiyon mariam madda goto yettiro konngol makko wonat ko duwono on ndewa mi wiɓe noon balɗe ɗe min goni ɗo balɗe tati ɗe fof jooɗade nde aɓe joɗsodi jooɗade ko aɓe badma ko koɓe dañata hen ko ɓuri koɓe dañne e balɗe tati ɗe ɗe fof rewɓe hen noon ɓurtoji muɗumen kañumen mataw sohlaji ɗum lecci toon nde cérémonie o gasi tan ɓe dutti heddi mawɓe ɓe tan ɓesgu ma ɗon nani mbinom ni komi arata ko Amadou Tidiane wi yomi ar ɗumdora welde bamma mbimomi ko mi addaɓe tan ha yeeso ma ɓesgo aadi am e makko komi addaɓe ha yeeso ma ko ɓesgu ma ko Amadou Tidiane wi kam ar jommat ɓesgu ma nani Mariam oɗo juɗno haala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hande salminama ko woto salminten ko baabi men o ceerno men o mawɗo men o tawi ko kañum tan goto woni Cheikh Oumar Foutiyou woni Mouhamadou El Bachir e dow inde rewɓe rendu Foutiyou e dow inde maari to loom gardiɗo rewɓe Foutiyou o e dow inde ceerno meɗen ceerno amen sehil amen escalé amen caliɗo noon wonde ceerno amen o wi ko goto woni ceerno ko babam woni ceerno ko kanko goto woni Cheikh Oumar Foutiyou barke jilteɗo koye makko yitte min mi addamo nan yettina on onon gabbon escalier taw yon o wi kala ko mbaɗɗon ɗo balɗe nogas balɗe capannayyi temedere kala ko mbawɗon wadde son jiiga mon jii goɗɗo tan ko on jiyani baabi amen o on cuwa yettade Cheikh Oumar Foutiyou min jooɗima ɗo ɗeɗo balɗe min keyɗani min ɗomnani min tampani e hunde ngakkani min kadi min gonɗo min cikka ko seconde goto min jooɗi ɗo tawno himɓe amen ɗi yidde amen foof ko ɓallade kadi Cheikh Oumar Foutiyou o woni escalier men o holli min ko an woni minenne kadi min jaɓi tan ko an woni e komin jaɓi ko an woni ko min panma nde ɗo jonde hamin mbawa huccodirde ma ɓe mbi ɓe calminima ɓe juurimama ɓe ɗaɓɓiti duwa e ma ɓe ñaagui yafuya e ma ɓe ñaago kadi duwa ɓurɗo tidde e duwuji fewde e ɓesgu ma saabu kamɓe ko ɓesgu ma koɓe taariraɓe ma kadi kala e mabɓe mo uddiɗa ɓerde mum ma taw toon logo woni ko Cheikh Oumar Foutiyou ɗum noon hannde a woni Cheikh Oumar Foutiyou ɓe calminima ɓe juurimama ɓe gaari ɗaɓɓidde barke ɓe gaari ɗaɓɓidde baraji ɓe gaari ɗaɓɓidde martaba ɓe gaari ɗaɓɓidde teddugal ɗo ma ɗo eɓe gaari kadi ɓe garde juurorde mabɓe no foti foof ala no foti noon kono kamɓe rewɓe rendu Foutiyou ɓeɗo ɓe mbi alay saago ɓe cokka gawri goto fof adda liɓade ñebbe o adda poɗɗe o adda laalo o adda lacciri saabu ɓe gaddata ɗo ko meeɗa addede ɓe gaddata ɗo kadi ko meeɗa heɓede ɓe mbawa ɓe gaddata tan ko barkinorade e juurade andindema hakke fodde wonde koɓe jinma ko ɓe gabbonna ɓe lacciri e gawri e laalo kon ɓe ndendini ɓe gabbi mbaɗi gabbon seeɗa nani ɓe mbiɗi ɗum tawi juuɗe mon ceerno wi ɗum nde no weeli o wi ko ɗum woni golle Cheikh Oumar o wi o weltima hen banggueji ɗiɗi Allah waɗi seerem ɓam ɓe jinnaɓam ɓe mawniraɓe kamɓe fof Allah jeeyi hen ɓe Allah lomtini galle ceerno Mountaga o wile Allah waɗi seerenɓe makko mawniraɓe makko ɓe Allah lomtinno e galle ceerno Mountaga jeehi ndewmiɓe hen ha alhamdulillahi min rewi hen caggal o wi o rewiɓe hen ha kanko o heddi hen caggal min jooɗi to parcelle o wi nde min jooɗi to parcelle ɓesgu talɓe fof ene jooɗi o wi ɓesgu talɓe fof ene jooɗi gila ceerno Mountaga mana Papa Tall ɓe mbiyata guila ceerno Mountaga Papa Tall ko woni kanko woni afo mawɗo to banggal bamma an Cheikh Oumar kanko woni afo to banggue babam Cheikh Oumar madani e madani afo ceerno Mountaga e heddiɓe galleji ɗi fof e heddiɓe e galleji ɗi fof
galle ceerno Seydou Makka en e galle mana Makka Habibou en e galleji gonɗi mana Piñi Kaye ha Sébi fof mo gari e talɓe wonɓe ɓe Dakar galle Seydou Makki e galle Makki Habibou e talɓe Kuña Kaari e Ñooro fof ari mbimiɓe o wiɓe min mi wona khalifa mi ɗaɓɓani khalifagal kanko o wona khalifa te o ɗaɓɓani khalifagal mi sohlani ɗum kadi o sohlani ɗum kadi ɓe nannomi tan ene wiye ko ceerno Seydou Nour o nannono tan kono wiye ceerno Seydou Nour ceerno Mountaga ceerno Mountaga Daha ceerno Mountaga Amadou ceerno Mountaga Amadou ko ɗum tan o nanno so o jamanu joni joni so o jamanu joli joni a wiyaka hen tan ka khalifa sa wiyaka hen tan ka khalifa joɗɗa e radio ji haɗa yanna yimɓe joɗɗa e radio ji aɗa yanna yimɓe sabu wiide mana takmaɓe wiyaka anana khalifa sabu a wiyaka khalifa mi o jamanu de wona o min gandumi o wi kamɓe wona o jamanu ɓe ganduno eɗen gandi ceerno Seydou Nour ala caggal Cheikh Oumar ko ɓuuri mo eɗen gandi ceerno Seydou Nour caggal Cheikh Oumar ala ko ɓuuri mo ceerno Seydou Nour ne ina ɓirri mawni ko Mountaga Daha ceerno Seydou Nour eno ɓirri ceerno Mountaga Daha mawni ko o wi ɓurmi hulde aduna fof ko mawno Mountaga o wi o ɓuuri hulde e aduna fof ko mawni ko Mountaga Daha o wi sabu on o wi sabu on ɗo jooɗi ɗo ɗo jooɗi ɗo tugolɗo arsi danke Allah ke tugolɓe arci danke Allah ki ha ɗo jooɗi ɗo ha ɗo jooɗi ɗo so noddi so noddi Cheikh Oumar wonata ene wona an tampere makko Cheikh Oumar ene wona an tampere makko e nelaɗo Allah e nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane e nelaɗo e nelaɗo Allah o wi heɓa kaala o wi heɓe kaala eɓe kalde rabbul izzati amma yasifuna haɓe kalda e rabbul izzati amma yasifuna ko wi ko ko wi ko eko sohli ko eko sohli ko ɗum gasi ɗum gasi ɗum Allah ene hokkimo on téléphone ɗum Allah no hokki Mountaga Daha on téléphone o meeɗa kadi mana Allah o haaji hunde konngol mana ngol wasi wonde o meeɗa kadi ne haalde konngol ngol wasi wonde to banggal Allah to banggal Allah wona aduna o haali kala ko wino kala ko wino hande ɗum gasi wi walla balɗe ɗiɗi ko wima Allah balɗe ɗiɗi malla tati hewani diwɗo hewani diwde ɗon so haali Jambour fof emo wona Jambour Jambour fof emo wona Jambour e kala yonta zaman makko e seeremɓe woliyaɓe ina goni aduna he e kala e yonta e zamanu makko seeremɓe wonɓe aduna he ɗo ha Fouta ha Fouta ha Bakel ha Mali ha Bandiagara eɓe gandi so haali gasi oɓe gandi ceerno Mountaga Daha so haali gasi kono noon min kam ɗo noon sa janggi wonno sa janggi majjere mana haqiqa majjere ma haqiqa majjere ma a andata hen hay hunde a andata hen hay hunde kono no jamiɗo ba Lamine Bachir kono nde o yehito bammakko Lamine Bachiru on kam mi nani ko joom kashfu on o nani ko joom kashfu no feewi ko wimi koko ɗum haalani kam ko wi ko ɗum woni ko haalnimo mi yantini e konngol ceerno Seydou Nour yantini e konngol ceerno Seydou Nour Jambour naaɓe wi Jambour naaɓe kala ko waɗateno ɗo e nder gueɗe welani Allah kala ko waɗateno ɗo e gueɗe ko welani Allah so hattima ɗum tan mo jaɓani fof wiyatma ko balɗe tati dokkuma wiyatma ko balɗe tati dokkuma sa jaɓi gasen sa jaɓani aywa Cheikh Oumar memma hen Cheikh Oumar memma hen ko noon warata o wi ko noon warata ellemi yokkuɗimo tan so wona ka e maayi kam o wi so tawi wona jomum maayi a dañi probléme hoore ma dañ probléme hoore muɗum sabu lejal ko Allah jogui sabu lajal ko Allah jogui ɗum aduna fof ene seeɗi o wi ɗum aduna fof ene seeɗi ɗum e joguiɗo babiraɗo baɗo noon joguiɗo babiraɗo baɗo noon eno anda ene wawi windude lettere ene wawi windude lettere werlo ɗum e weeyo he werlo ɗum e weeyo he ɗo yiiɗi yettoyade fof poste ala ɗo yiiɗi yettoyade fof poste ala kono ma yetto ha joomum kono ma lettere o yetto ha e joomum ɗum o waɗi ɗum wona goo wona ɗum o waɗi ɗum wona goo wona ɗiɗi jungo makko hayso tawi ko makka hayso tawino ko makka so jalama sirru yeddi ko kanko tan caggal agibu jogi ɗum sirru jungo ko caggal agibu Cheikh Oumar kanko tan jogui ɗum
gila Cheikh Oumar waɗi ɗum gila Cheikh Oumar waɗi ɗum Cheikh Oumar noon waɗi ɗum kañum Cheikh Oumar waɗi ɗum kañum koso jooɗima toon goni makka ina wawi lengol lenganamo to gonɗon ɗo o wawi lengel lenginamo ɗo gonɗon ɗo omo yiya on jiyon ɗum hen omo yiya on jiyon ɗum hen o haalda e o mon haalda e mon wono junngo koso jalama ɗum kam ɗum ko banque goɗɗo o wi junngo makko kam ɗo yiɗi yettinde ɗum fof ɗum ko hunde wonde ɗum noon ajibu tan dañno o wi ko ajibu tan dañno ɗum hen toti ɗum manacce bammen muntaga toti ɗum bam makko muntaga ɗa o waɗi ɗum miraran min gayri miraran waɗi ɗum hen o wi ceerno muntaga ɗa ha waɗi ɗum laabi kewɗi هذا يعلمه القاسي والداني ويبتيلو e godduɗo fof no andi ɗum من عرفه أو من سمع أمره هو يعرفه ganduɗo ɗum e nanɗo ɗum fof no andi ɗum مشهور كذا ko kadi ko hunde lollude وأكبر من هذا وأفضل o jogii ko ɓuri ɗum mawnude kadi ne ɓuri moƴƴude موته في دكار mayde mo Dakar ودفن هناك nder Dakar o ubba toon e Dakar ونيجي تقول معنا 29 عاما o woni toon duuɓi nogas e jeenayyi ولا جاتت malla jeetati e lebbi ما تغير o hay waylaki e makko إلا كأنه كاليوم اللي مات فيه kono wayno ko hande tan o sanki o ittama toon على الشهود معنا تام o e seedenteɓe timmuɓe من المخزن e ɗo to laamu to وغيرهما تنامر e ko wona laamu ngu حتى مركز المخزي وكذا ha hay police ɓe koye muɗumen بسيديما ɓe ceedima ɗum oɗo de ko ni tawra وندد تمد بام o wi e wondude e tawede mawni ko Cheikh Oumar كنت بسجود o wi ɗum ko gissa juɗɗo ولا نحال welani haalde ɗo وربما كم ينهي o wi mawni ko Cheikh Oumar kam ينهي ñande mum ونبيكو كارت ساجي o nawi ko carte saji بدو سبوي دي كورا pistolet baɗowo sappo e ɗiɗi kural دي مو ɗiɗi mum دو ɗo دي مو ɗiɗi mum دو ɗo مawɗo mawɗo o fetel mawɗo fetel mawɗo o aywa on wakki ɗum ono wakki ɗum hen banggue fof pistelaji ɗi mawɗo haalata o wi ɗum ko qissa mawɗo haalata andindema tan ceerno o omo andina on tan ceerno mum taga ɗa ha nde ummoto toon nde ummoto toon wona yohos waɗa wona yohos toon mofta adda ala addaka ni yimɓe baɗo futo noon noon o wi baɗo noon noon aɗa jogui ko jinnaɗo ma aɗa jogui ko jinnaɗo ma a acci ɗum haalani ɗum a acci ɗum a haalani a ɗum wonti guewel mana ha joni miñum a wonti guewel miñum on ko tan o wi wonko tagui ason paami o wi ɗum ɗon mbimi son paami o wi baña famde mbaɗo ni aɗa jogui baaba poɗɗo ni joguiɗo ɗeɗo gueɗe to Allah e ɗeɗo teddele saɗa haala goppa ɗum kaaloya goɗɗo wonko tan o wi wonko woni ɗon o wi a toti debbo ma yo def an itti dépasse ma an itti dépense ma defi ha ɓendi defi ha ɓendi yaɗa to sehil ma jaaɗa to sehil ma yiɗa a yaafima haɗa ñama ɗo mbiɗa a yaafima aɗa ñaama ɗo wonko tan o wi wonko tagui debbo ma tan ko ɓuranma ɗum o wi aɗa andi debbo ma kam ala ko ɓuranma ɗum wona yeehi ko sehil ma tan kono a huppi ko defi ko jahata a sehil ma ƴeewi ñamri ndi a ƴeewi ñamri ndi a wi a yaafima ñamri ma yoɓe ñaam yaafimi ko defanoɗa ko mbiya yoɓe ñaam on ko tan o wi wonko tagui anda son paami tan ɗo ɓurma famde eyi o jasi o wi ko onon ɓuuri famde alhamdulillahi o wi alhamdoulillahi nden noon mbimiɓe o wi nden noon o wiɓe onon ɓesgu Cheikh Oumar onon ɓesgu Cheikh Oumar guilay ma guilay min apotal papatal yarham gali on sangi no wuuri o wi miyam seydou mahamadou ghali no wuuri kamɓe fof o wi kamɓe fof mbimiɓe o wiɓe yiɗmi tan ko neɗɗo mon fof o yiɗi tan ko goto e moon fof yo gollon Cheikh Oumar yo gollan Cheikh Oumar gollana galle mum to gaɗɗa gollana galle mum taga ɗa ha mbasen addude ayiba noon mbasen addude ayiba mbason wadde jakummo mbasen wadde min mbasa wadde jahum mbason wadde ko wona séria min mbasa wadde ko wona saria ko nan toon tano mon ina waɗanno ko nan komin nanata tani amen no waɗanno on mbawa ɗum min mbawa ɗum kono ñemtini hen ko kono noon ñemtini hen ko mbawɗon woto noon kaɓe oto kaɓe
woto ndugde goto mon fof so Allah jaɓi goto mon fof so Allah jaɓi e barke bam mum e barke bam mum ma dañ ko Allah hokki ɗum ma dañ ko Allah hokki ɗum no wuyaari so ɗum ala so ɗum ala mamon Cheikh Oumar mamon Cheikh Oumar so gollani ɗum son gollani ma dañ no yaari ma dañ no yaari gila nder gila nden koɗoni o wi amini ala mo ƴewmi golle mum ala mo ƴeewi golle mum ala mo wimi yo addunam ɗum ala mo wi yo addanmo ɗum ɗo ala mo wimi waɗanam ɗum ala mo wi waɗanam ɗum ɗo ene ƴeewi ɗum gila tan omo ƴeewa min gita tan kala ko neɗɗo yehi hen noon kala ko neɗɗo yehi hen walata koye nafuram walata koye nofru makko ndu hay so yi hen ko aybi de hay so yi hen ko aybi walla mi nannama ɗum malla o nannama ɗum meeɗa wurtude o wi o meeɗa wultinde joom wona mi duwano ɗum to Allah tan sona o duwano ɗum to Allah yo Allah hokku ɗum no feewi yo Allah hokku ɗum no feewi moƴƴiniri eno moƴƴiniri ha ko wiya ko so gonga ha ko wiya ko so gonga yo Allah ƴettu yo Allah so ittu wona gonga so wona gonga yo wonan jomum baraji yo wonan jomum baraji o wi ɗum nde omo duwo ɗum e barke Cheikh Oumar kono fof de o wi kono fof de no mbaɗirɗa hikkini no mbaɗirmi hikka ni a meeɗa waɗirde noon mi meeɗa waɗirde noon so neɗɗo so tawi golli o wi so neɗɗo tawi golli remi remi ha hunde ɓendi ha hunde ɓendi sa nawti ɗum wuuro sa nawti ɗum wuuro koye magasin mbatta ɗum koye magasin mbatta ɗum garɗo fof han kadi ñaama hen garɗo fof ñaama hen wona an demɗo o tan ñamata wona an demɗo o tan ñamata hen kono so tawi bamma ina wuuri so tawi bamma ene wuuri yi a nanni wuuro kam e nder magasin he yi a nanni guura e nder magasin he hay sino joguiɗe garuna hay sono joguide garuna ma welto hen ma welto hen a weltorto hen weltorto hen yakar mum to Allah ko yakar mum to Allah e so yiyaka so yiyaka ina wawi taw gacce garata taw yawi taw gacce garata wi moƴƴo o wi ɗi moƴƴo gacce mum ko gueɗe ɗiɗi gacce mum ko gueɗe ɗiɗi ha tati diina mum diine mum so yawama toon so yawama toon daw gacce bonɗe o wi daw gacce bonɗe dépasse mum o wi dépense mum so tawi natti jogade so natti jogade ha ina fenoya ha ina fenoya walla waɗa peeje malla waɗa peeje daw gacce o bonɗe wi daw gacce bonɗe lahal mum o wi lahal mum yo wano lahal bamma Cheikh Oumar yo wayno lahal mawni ko Cheikh Oumar gam onon gam onon ɓesgu joni ko kam yiyani mbaɗi ɗum o wi ɓesgu joni ko kam o onon yaani fof noon baɗɗo ɗum wona nuru tan o wi wona min walla tan ko hay fof en cheikh mo jibini on gadarimi ha o wi hay miñam Cheikh Oumar ɓi ko on addori onon haalde ndew mon tan onon ndewan mon tan o wi ko minen tan min ndewaɗan o wi ko ndewan amen tan min ñamtata bamma noon kañum ƴettanno juuɗo o wi ba mawni ko Cheikh Oumar no ƴettanno jungo mum mum sari sappo kam waɗanam ɗo lomɗo o wi woodi mo wi e ñamoɓe he waɗnam ɗo lojjal yettiram wona neɗɗo haali o wi ɗum ko yittere makko wona neɗɗo haali hen goy mimi dede eko ɗum woni o wi ñande mum o woyi o wi dede ko ɗum woni i an so lahal ɓitti ka wiyata yoɓe ndiro kam o wi so lahal ɓitti a wiyata yoɓe dirto kam walla bachir miñam min ɗum welata kam o wi Bachir miñam min ko ɗum welata yidde weli tan min ɗe ñammingol hay somi ñammani so mi yimɓe mine ñaama o wi hay somi ñamani somi yimɓe ɓe ne ñama mi welto mi welto golli kam ko mon kam haalata ɗum tan joni mbaɗi on mbaɗani ko ɗum tan manquire on joni jewtide ɗumno kadi o wi min jewti jamminde nden ɗum tan het min keddora e jamminde yimɓeɓe dañi ɗum ɗo alhamdulillah alhamdulillah mammaɓe Cheikh Oumar o wi mammaɓe Cheikh Oumar awalu amrihi walla awamirihi o wi début gueɗe makko kana radiallahu anhu o wi laatinoma kanko Cheikh Oumar yo weluyo Allah wone omo makko waɗamana temedde joyi lahal omo defanno temedde joyi lahal nan to keshful hijab o wi noon to deftere no wiye kashful hijab tawari fuuji ne gaddi ɗum o wi tarih ene addi ɗum aqallu ko jooɗoto e lahal o wi ko famɗi kono huufa lahal hamsatu ashhasin yimɓe jowo yimɓe jeeyo ɗum ko arwande siwa nagno jihade siwa hay hunde o wi ɗum kone fuɗɗi tan dinguirayi hay taw hay hunde fuɗɗaka taw
Jammed Jula. temedde joyi lahal O dina to nyamini. o wima taw o ñammini Dalla Cheikh Omar. o wi galle Cheikh Oumar Sirumu. o wi sirru mum Ko nyaminde miskina. ko ñamminde miskineɓe يمن الطعام على حبه أها. مسكينا miskina wa yatiman wa asiran إنما innama نطعمكم nud'imuhum نطعمكم nud'imukum لوجه الله liwajhillahi لا la نريد nuridu منكم جزاء minkum jazaan هاي ويد البركة من يعني o wi hay wiide albarka mi ñaami ولا ما ينتد wala shukuran ولا wala ما mantude ينتد من فوق هاي قط o wi ɗum fof hay goto لوجه الله o wi تعالى ko liwajhillah sabu allah tan كان قادر على o wi ka من gaɗa يدي جود هذا o wi o meeɗi jooɗade هي سبام e yeeso mawni ko Cheikh Oumar gogo kayta ene defi mana hakum hono ala o nene amen no wiye goggo kaytano defi haa koko hono mum ala ina goni to bowal ga o wi aɓe goni to boowal to kanga ɗo wirti amen miɗen ñaama o wi kagaɗo wirtiɓe aɓe ñaama o yi yimɓe ene ñaama tan Oui. kono aɗa soppini o wi yimɓe ñaama tan kanko ndaaro e soppini yimɓe mbi ay oɗum wato waɗumi yimɓe mbino ndiyomo hoto ñaam ceerno ƴetti junngo mum ceerno ƴetti junngo mum waɗi ɗum e seeɗa mum waɗi ɗum e sara mum ñaam wi ɗum ñaam ha ittene itta longo ina totta ɗum ha no itta longue mo totta mo o wi min ɗo ha waɗi mi liɓima hannde de ha no fewi jeni mawɗi kay wona hande tan ndir so tawi hawre ndir tan o wi so mbir hawre e mbir heɓe lewtodire ɗo mbaɗi lewto ko ɗon kebar o o wi ƴeewata ko ɗon kabar o ƴeewete kala mbawɗo liɓde goɗɗo kala mbawɗo liɓde goɗɗo goɗɗo liɓatede ene anndi o kam ko bawɗum liɓde o wi oɗo kam andi o ko hande mbawɗo hande nemi liɓi en wi koye muuji an noon Ka liɓata- an haalnoyto miñiraɓe hanko ande kalli mawreten ɗum eyi kono jiɗmi ko sa yeehi annene no o wi liɓireɗani o wi so yeehi no liɓirami ni annene jaaha peɗonoya ɗum min ɗon noon ɗo wiyama fewtunayi miñiraɓe min ndemi liɓi baba liɓi kam yandende o wiyami haala onon no ngari mi liɓo ko ɗum mbaɗum ko ɗum risala o wi ko ɗum nelal ɗum noon allah jarama on o jarama wi Allah jarama on futuro jarama wayno ko o wi noddimama no wayno futuro noddinama ewo mi duwano on o duwano on juulonɗo ha o wi gasno julon ɗo ha gasnon en gayni o wi son gayni mi acciti on o acciti on allah jarama Allah jarama on jarama wattini yo Allah hokken wattude mum yo Allah hokken wattude mum yalngal wattino mo yo Allah hokken wattude mum kanko gonɗo yeeso mon o o wi kanko gonɗo yeeso mon o ina walla on e cheikh oumar omo walla on e Cheikh Oumar ɗum yalla ɓoynomo yeeso yo Allah ɓoynimo yeeso ɓoyno en ɓeynam yo Allah ɓoyno en ɓoynamo hen ɓoynomo e yeeso mon yo Allah ɓoynamo e yeeso mon ɓoynomo e yeeso yo Allah ɓoynamo e yeeso mon yo allah hokkumo kadi yo Allah hokkumo kadi kala ko wawi hikka kala ko wawi hikka yo waw ko ɓuri ɗum mijaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam cheikh oumar ko ɗum tan andi wi ɓesgu Cheikh Oumar ko ɗum tan andi ɓiɗɗo yo ɗofto baabo ɓiɗɗo yo ɗofto baabo baabo yurmo ɓiɗɗo baabo yurmo ɓiɗɗo noon tan moƴƴin noon tan moƴƴinta ɗoftima neɗɗo yurmimama sa ɗoftima neɗɗo yurmimama luural watta luural watta min wi cheikh o andi o wi ɓesgu Cheikh o andi ko ndimagu ko ndimagu hay saɗa haɓe ɓi bamma hay saɗa haɓa e ɓi bamma so yanama tan so yannama tan an heddoto hen an heddoto hen cheikh omar ko ɗum ɗo cheikh omar ɗum on baɗowo on jikku fof o wi baɗowo on jikku fof ƴetti jikku cheikh omar ƴetti jikku Cheikh Oumar kaari ko ɓi bamma kaari ko ɓi bamma yiɗama sah yiɗama sah ala taqdir wona woɗɗo ɗum ala e galle cheikh omar o wi ala woddirde ɗum ala e galle Cheikh Oumar saabu cheikh omar o wi saabu Cheikh Oumar gañgu gañgu ala ala ɓe hakkude ene maɓɓe wawi wiyede hiiri no wawi kiramde walla yidde hoore yiɗande hoore mum malla yiɗande hoore mum hirano hoore mum jingano hoore mum hirana hoore mum jingana hoore yimɓe mum mbiya ko gaña yimɓe mbiya ko gaño wona ɗum o wi wona ɗum ko saɗa ñaama laal tan sinno ko saɗa ma longere ma ɓurata o wi saɗa ñaama e lahal tan sinno sago ma longere ma ɓuura mawnude ɗum tan woni o wi ko ɗum tan woni o wi ko gañgu ala ɗon kono fof de o wi no fof de so goto hen memama so goto hen memama memaɗo tawa memaɗo tawaka tawaɗo o jingano tawaɗo o jinganan ɗum ko jikku o wi ɗum ko jisɗu ɓesgu Cheikh Oumar allah jarama Allah jarama on jarama ewa on beltima aadima e maɓɓe hankkadi hitande foof
koɓe aroɓe ziyara fenne ɓe ndewi caggal ma o wi tawni oɗon ndewi caggalam aɗa jaɓani on o wi omo jaɓani on on natti rewde konngol ma so natti rewde konngol am mi yaani kon mi yaani on jeyani o yiyani on o jiyani natiode goto fof yo anni hay goto to haal mbaɗe to ɓerɗe moon mi wino on so jiimo tan Allah fewni haajuji moon billahi ko ɗon woni eyi astahfirullah Lady